ko soyne to no kay so sami foti ko hoccede cherno malik saw ari bandirabe kutorode cherno malik saw jom gandal tongal jom gandal timungal cilungal e fanuji ciertudi so tawi yiddema woni ko dangal ciagal leedi mbimi cherno malik saw ina gollodum an ciatirado dewgal biddo wala ni ka commerçant ad yidi jeeguma yare yeso woto am yettoy cherno malik saw ada wondi e dabre kunude gorko ladde wala ni gedema fof ina ciatti mbimi yap ukoyde ma hatun to cherno malik saw an bandirado jiddo jokkundirde cherno malik saw hono batta wat composé 78 186 02 48 cherno malik saw ko jom duaw jabado question gor question ko ngoko jimmi andu namda dem han gedel gorel namdo mi ko ngandumi de bubel an hol ko ndewurda yam hol fof ko ndewurda yam an so mi yehi funnange njaha funnange so mi yehi hirnange njaha hirnange kal dun jammi bubel ada rewe yam mi anda fof gurto gelol ha wurti wurti kam ma an ko ndurda yaman mi ummi ma gal yaren a ari do hay so ummi do bane hal nan so toy wonko jogal mami tan wala nyamaade woni hakkuli men mi tottuma cierta yam de han tur ado gonoda min mi meeda andude an ka peno international meeda dum andude an ko mi rewe ma wala ko an rewe yam hol gadi dama galle yaro anda di kam ton wana an tawi kam ton eh ha eh jonno anen hol gadi do mo do hol gadi do mo galle pinten e mi jabi ko min tawma do an tawi kam ton min tawma do égalisation kono mi halan ma do ko min burma do jide an ko penal ko jidda binta ko jidda binta binta wana yo ko mi kawmu yumo ka kawmu yumo eh min yumo ko enenam jidi yumo e baba min burma do gedal burma to galle kam yarato gedal min asko dali kam do min soklan hal asko ka dum gal soklan ni kar halum hal asko min mo wona asko ngandum tan ko min adi ma do ana for zer côté ma ngoppa kam be wuro ko dum non haaldi do yen min e yumum dum dum contrat ka debbo hono bint ara na restaurant bint ko an pon mi wiide hol ko wurtuma yam an to nan mi fofu naata ton min wurte ma an ara wayni haade ara wayno yettini biar gem mi wurte ma an hon to ko wurtere ma an
a urana safana lamman a safan ko wera saf jigen ko a ala ko mujima an ala ko wera debbo ko so na indi tan gasi a wadi di indi bari nono pare mukki babam so yidi ay pala so yidi do kam kodo do bado mole tiagal Allah ko kadda kam to ko ko dum jidda kam hadde do namdorma ko yo ko yam ko sa mu ana way mola saydan wi molim tiagal Allah sa ko non juldu kelifado wo yo ko yam ko ko mino fur wi dem min be mola tiagal Allah an kam babbo mi mi jewni ma kam mabba mbara do horo do kam min ay non ay yo ko donon jonon jogorum nyakhrutum la kara billahi mi wada mayte doyde yanu e ma jonjoni taw mi memani barke Allah kadi so tawi tana oppani halde hala korkam ha yimbe wombe bido may ngandi jikku amo barke rasulillahi kubel ay sinyanam sinyanam bayna babbo joli bani barke rasulillahi ya wayna an so na ka kurjur an ka kurjur dum tan gonduda bujel bubel ko horma jam gomen billahi mi malta mi melen yaga so tawi tan kala kalde kala ado binde neppuda tan adan an ko demgal mangal ko podwal e le ko wada lalo billahi ha neppuda tan biida tan ka mi hala ko kam tangal na urma ko dum gonduda banduma na ngata ka bayru do fiyede ko dum gonduda adani babbo so wayri fiyede tan bandu mudum wona ko e ngadde kono surtout do jikka mo tan jewa sabu min nyande ne mbadan mi do ne presenter hakkunde buubel e kaw kaw kam adi wiide ko anda buubel kono no buubel haldini mar sikki tan be beldani be beldani ke no njirmu be ni be beldani be beldani de be beldani ay an kam a nyallani do mi wondo kono kam kambe jido won ko woni hakkunde mabbe de wadde woto yaltu gallo wad joda de denabe renbe taade kam be beldani renbe minda est ce que kadis e min e mijam est ce que buubel wonano dum do mako sehil mako sehil holde village wa kam jiro est ce que ngala relation an non fama de bonne net yi nene ala bonne net no fe dum do holdo ma da mi jora re ah wandi ta we odo be bel dani de e rembe tam ala ni ya min non kam wa be rende de mo be kelli faade kam wa dum en rende arena be non arena joko non jarata mi de mi tawi min nyaw mi nyawli e mo di wadde hakiki de so heddino may gorko mi wona labbe ala nene an o ko ngoragu makko ala hayda o wona gorko ko may rado Allahu akbar ko baddam me makko
te mi halan ma ngoraguma ko ko hen sahaaji tan arata wadata fonctionné so wadi fonctionné non o yida debbo kono non arata ha hew ko seeda tan ko minitaaji tan ya min ko baddan me on ande wadde ada andim bi ma mi bad andini mo kadi ko ganda henene hecci noppi ma mi halan ma min mi yawi villageois mi toglumi ko baado no tafatin balla gay o ma sen jom becce bifide dole wadde ni ala hatani ben min ayi hore ma wallahi cedo mo hege sewnani wallahi sa woni no gorko mi hudluma hore malheureusement ka debbo no yamni alhamdulillah rabbil alamin sa woni no gorko hande sa mi bittima mi bilima mi hollima kolanga min naw dum to ben ko di farmoto yam ko kalta do ko hettima te an ni gonda ko bondi ni mi jemi jewti ndima gonda ko yewade mbodo woni goggoma ada adda yam dedo gede ken yewto be tan ala ala mi yiti ma horam dum wona yewtere dum ko bonne dagal an elle villageois ko nelma yam ada tesami mi no o nelani mi de aha ko o nelani mi joni ko an woni couvre fo mako mi no ey joni ngopen halaka addu ngosondiren mi wosondirare ma fegge addu bimi wopam ada bonnedi pourquoi ada de yam dido dido de haluji ha ey yafo wonde bonneragal mojjani ka podde nernaade mi affaire de toubo hobbe modon didon poddon goppude yuma ko fodma nawde fouta jaha e gese de jaha nangde bonne ajinma mi ada murti an ada murti an ada kam aseki koy yamni ha putina ham giton ma tan no tawda de yesu mun ni